tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni todduɗele nder galle abdoullahi bawola si ko on waktu yoni ha to gudduɗi ndeɓe e nder galle abdoul maliki di abdoul tamboura e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal khalifa général mo tijaniya woni sirigne babacar sy mansour o erima ɓen hofɓe juuɗe men to banggue yangarade gontata e kaldigal gam dartinde wonande o saaha ngo hofgo juuɗe gam teskede ɓoyata ziyara ñande 12 avril toon to Tivaouane kadi ha fayanma yaadu Daka mo Madina Gounass beele yimɓeɓe newnane o ya ngara to leydi Mauritanie jillu hoore jagaɗo ndi kame setti mum towɗo no fewi gasi toon to Algérie hanki kikiɗe ciifande kewɗe to banggue faggudu kuɓam awo kala mum sifama Algérie fodima ɗoftodira laamu leydi Mauritanie to leydi Mali communiqué armé leydi ɓe kolliti e nder diwan localité mo sofara ɓe mbaɗi toon hanki o e ballal ndiwowa janguji mantiniɗe fewi ɓe kollitiɓe jani e dakorde ɓen joguitiɓe ɓe keeɓi hen fandare mabɓe to leydi Gambie Adama Barrow haaɗi kala ko fati gouvernement mum yaltude leydi ndi so wona taw ko ɗanle keñoraɗe gam o saaha rentade to banggue tiiɗalla leydi ndi Guinée Conakry wonande orgal sumgoji ko fate sumgoji sarɗiyankoji e local so tawi ko sarɗiyankoji puɗɗoto wonande orgal muɗum ko nogase nayyi ndu lewru ndo gonɗen gam heɓanade sumgoji sarɗiyankoji tijjaɗi nogase nayyi lewru fanadu kabruji men maɗa min ha to Nigéria Ghana ma jaa toon to Libye Libéria ha to joolama jaɓeri hande o kenala foftere jaam fuɗɗima lakkitade toon to golfe kame moyen orient kala musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗena tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam gam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haakƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam kettude
Kaburu du monde et Demgal Pula. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jeetati seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemngala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba diayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe tini jaltugol aduna khalifa dine woni mo ceerno mouhamadoul kabiru li toon to kafrina mo ganduɗa khalifa dine jodaniɗo oumari en ɗon ɗo kafrina jodani kadi wonande madina gounasa ɗon ɗo kafrina kanko cheikh ceerno mouhamadoul kabiru li ganduɗa jeeya ko toon to cubalel kono jooɗi koɗo kafrine ɗo ko hanki o yalti aduna ɗon ɗo ciɗi meɗen kafrina jayde weltare tv weltare ɓiɓe fulɓe nelde duwaw khalifa o saaha mo ganduɗa ceerno ahmadou tidiane li mo ganduɗa ɗon ɗo kafrine ɗo duwaw e dendagal cuɓalel naɓe kala e dendagal umma islamique kala eɗe nelda duwaw nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamol janna kanko e dendagal maɓe julɓe kala kanko ceerno mouhamadoul kabiru li mo ganduɗa ko jaltuɗo aduna hanki o ɗon ɗo louga ɗon ɗo kafrina taw kadi ganduɗa ko ɗon wo jooɗino ko ɗon kadi o huɓɓi duɗal makko kanko woni ɗon khalifa dine keptinaɗo taw kadi koye on diwan kala muɗum jayde nelde duwawa abdoulaye zacharia an ko noonne kadi e ceerno tafsir an e dendagal en ɗam cuɓalel naɓe kala no didorino hen hay goto hen wonande en paltaki kumpital men ɗemngala pulara e nder genidi leydi sénégal gartaten koye terre mo ganduɗa ko trait expresso régional baɗowo yangara hakkude jamñajo kame dakar subaka hande o sanga 6 heures subaka ko nden wo dartini golle makko kala ɗum noon wonande hewɓe kay yahannoɓe golle e yahannoɓe dakaru kala juukima yogay garuji taw jeeyi sababu noon ko cukalel ferede hen caggal muɗum noon nde ɗen gueɗe kala deftina lawol oɗo sa gueɗe kala a defti lawol to banggue yangara taw koye terre mo ganduɗa kam woni hakkude jamñajo kame dakar wonande hanki o doggol jaltugol ko fate médiaji leydi ndi sénégal keptinaɗi walla ko fate balle ɗe laamu ngu wallita e kala hitande fade yogay médiaji teskama yogay médiaji ken tono capanɗe jeenayyi e ɗiɗi média taw ko wawnoɓe hebde hen balle men kala oɗo saaha hen média goto yiyani hoore muɗum kono kadi to banggue médiaji lundo ngo oɗo saaha teskama jayde witende Walfadjri kañum tan e ko yaade mum kala heeɓi temedere e ko fawi million taw kadi koye koppareje franc CFA kono teskama noon oɗo saaha yogay jayɗeli keptinaɗi no feewi ala hen kala jayde hemde hen ko waɗa ɗum ko noon sedeb seɗen gandi ko diɗɗal jaydi yankoɓe tambiɓe kala fati yogay radio ji e téléji hande onon ɓe jooɗima ngam wadde conférence mabɓe artude caɗele mawɗe no fewi ɗe ganduɗa yaltinum ko directeur mo ganduɗa kam woni directeur général to banggue communication Habibou Dia on noon ɓe jonnani hen hay seeɗa taw kadi koye doggol jagorɗo télécommunication woni Aliou Sow ma en gartoyoɗon kabaru so tawi ɗen gueɗe ɓuuri hebde hen ko laaɓi jillu wonande patron gardiɗo kaafa walla men président de CAF on waɗi jillu mum hande o noon jaɓɓima toon to bowal laaɗi diwoje ngal AIBD wonande ko gardiɗo fédération football mo leydi sénégal woni abdoullahi Fall kanko on Patrice mo ganduɗa kam woni gardiɗo yillima e sénégal hande on tawi ha toon to Gorée kono noon gasama joɗoɗo e hoorejo leydi sénégal toɓɓe kewɗe noon ko fate banggue wonande sénégal naaɓe dumbaɓe toon to leydi Maroc ko wona ɗum ko kadi haala hewka no fewi caggal lebbi ɗiɗi ɗum ko ganduɗa wonande kaaf yaltinino cimtinum hollirde wonande kay o saaha barode teddugal ɓaftuɓe ndikkuɓeeri ndi tettama tottitama ɗum wonande kippo mo leydi Maroc ɗen gueɗe kala en jeeya ko addimo e leydi ndi sénégal gueɗe kewɗe noon ma mbaw yewtidede hen gartaten koye yaadu jaam yiyamo oɗo kikiɗe hande mo gonɗen toon to ñaari tali ɗum noon ko hollirde mette muma wonande kay ɗin syndicat ji hewɓe e pelle mumen guilay safroɓe ha e jangguinoɓe ha e hofɓe juuɗe men to banggue yangara kala ha e gollotoɓe kala
hande onon wonande yogay diɗɗe kewɗe kay kolliti ma tawtuɓe ngam wallodirde e mabɓe kamɓe noon ngal jaɓɓal kay ko hollirde mette mabɓe ɗen mette noon ko leydi ndi yahani to banggue wonande cellal ɓalli e to banggue jangde kala e to banggue golle kala tenti noon ɓen jangguinoɓe ɓe ganduɗa jabɗele men koko usta tena ɓe jogui fodde seppude nden fodde noon woni ko laamu ngu yaɓɓi ha usti hen jabɗele mabɓe ko noon kadi ɓen safroɓe keɓani fodde nde ɓe kolliti nde ko noon kadi ɓen hofɓe juuɗe men to banggue yagara kame golle leydi ndi kala e ceergol gurdam leydi ndi kala jeeyi sababu noon ngo seppo mango ganduɗa guila ɓe kolliti ɗum laamu ngu ɗaɓɓirani tigui joɗotade e mabɓe ngam yewtidde e mabɓe ɗum noon ko yidde hollirde metti muma ko fate oɗon sifa ko wona ɗum ko noon safroɓe leydi Sénégal ene jokki hofgo juuɗe men ɗum ko caggal nde ɓe keɓani pandal ɗe ɓe ɗaɓɓitino e oɗo hen gouvernement o kono ɓe jonnani hay seeɗa wonande kay ɓen safroɓe wawnaɓe alay saguel koma jaaha suudu safara toon tuluga ɓe kolliti aɓe jogui fodde e ndimagu so tawi ɓe keɓani koɓe poti hebde ko koye fodde mabɓe kay wonande seppude walla ni hofde juuɗe mabɓe ha laamu ngu hoccita e mabɓe kamɓe kala ɓe mbawa haldude hen ko ɓuuri sellude e ko daari e leydi taw koye dow oɗon sifa kala muɗuma jeeheten ko tonto Saraya rapport jaltuɗo 2025 hitande mandiɗen ɗo kene tolno e capanɗe joyyi e nayyo neɗɗo mbasi pittali men ɗum noon koye mabbugol wonande ɓen yiilotoɓe kanŋe taw koye ɓulli kanŋe taweteɗe e nder diwan mo Saraya taw koye Suuɗayru ɗum noon wonande hewɓe hen ko mabbugol ɓulli mabɓe taw kadi ganduɗa koye Suuɗayru yaltinum ko préfet mo ganduɗa toon to Saraya biyeteɗo Babacar Niang on holliti ɗum taw koye wonande ñalɗi feeɗa manditare leydi Sénégal capanɗe jeegom e jeegom woppuya goto mo ganduɗa dogannoɗo hakkude daara kame mbullahe ko an emprunté moɓe mbiyata Baba Touré mo duuɓi nogas e joyyi kañum diwi mataw ɗaminino ko taw koko woni koye dartade deke filti yani ko ɗon e ɗon wasi fittandu muɗum ɗum noon oto faano ko toon to mbullahe ngam yonande kay ƴeewoyde mécanicien ko fati banggue fewnidde oɗon oto jeeyi sababu noon ɓandu makko nawa toon to centre de santé mo Elisabeth Diouf to Daara Jolof caggal noon sapeur pompier kame gendarmerie mbawi arde toon ngam uddide hen enquête jawɗo no feewi lawol Louga Saint-Louis kañum ne hanki ko war gaynde goto giwnoɗo Dakar ne fayi to Saint-Louis ko kañum huɓɓi kay ha wonti ndondi 30 minutes caggal muɗum nde sapeur pompier fuɗɗi arde kono kam taw ko bonanno kala wawi bonde oɗo hen oto taw kadi oɗo huɓɓi tigui koye yeeso ɗen jiiɗe wonnoɓe e nder on oto taw ɓen mbawi jippade hen jaheten ka toon to Kidira ken tolno e temedde 4 kilo taw ko chimique ɗum woni ko tetta taw koye opération goto wonande patrouille nokku biteɗo Jeeya Bougou ko toon tigui ɓen wonnoɓe motoji mumen ene ndimdi on bagage ene nawana ɓen yiltoɓe kanŋe taw koye Suuɗayru toon to maayo Fallemma hen ɗiɗo noon mbawi dogde gacciɗon motoji mumen tato heddiɓe nanggama ɓendinama toon to Tambacounda maɓe daro e yeeso procureur ngam jangtade wonande ɗe simikaji ɗoɓe parno e toɓe guitarɗen gueɗe kala dossier Pape Cheikh Diallo to banggue debati gorkati kala ñalawma garɗo ene ɓeydo layde e nder leydi ndi Sénégal o saaha ko nanga e nder dossier makko kanko Pape Cheikh Diallo yettima 60 e ɗiɗo neɗɗo ñalawma hanki o tan woni talata ken tolno yimɓe joyo nanga hen goto noon nanga ko toon to cité Biyagui taw kadi tawe to Yofa ko wona ɗum ko noon goɗɗo nanga ko toon to Saly on noon wiyete ko o ñinga taw kadi ganduɗa ko bongo man goto hongoɓe dabati bawɗi mabɓe ɗi hen goto on noon qirlima kañum ne wondanno e Pape Cheikh Diallo on nanga koto Saly artiram to Dakar kono kadi loskoji ene jokki e dow on sifa mo ganduɗa o dossier kala ñalawma garɗo tan ene jogui wiyeteɓe hen teeɓe jeeheten koye daf noon eɗen gandi ko police nationale on direction woni fewnoɓe ko fate banggue kala ko fate carte d'identité ji e passeport uji kala eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji kala ɓe dañino piratage musɗo no fewi to banggue dépôt fiseji carte d'identité ji kayitaji kewɗi no fewi kono ɓe kolliti
ɗeɗo balɗe gueɗɗe kala defti lawol ɗum ko caggal nde ɓe dartinno fewnude ko fate carte d'identité ko wona ɗum ko noon ɓe puɗɗitima e dow sifa gollugola jokkude oɗon fannu gartatena koye candidature wonande Macky Sall gonnoɗo hooreji leydi Sénégal toon to loni ɗum noon koye caggal ƴewdel baɗaguel hakkude makko e ɓen ɓe o ƴamodirta gam ardade fedde gotago windere hollitama temedde jeetato ɓeeno loyndotoɓe taw koye oɗon sifa kala oɗo saha kanko Macky Sall o dañi hen capantati jeetati piccal jeegom e kala temedere sondage ne holliri so tawi kay ko ñalawma hande o tigui wonno ko fate banggue won ɗin sumgoji ene gasa taw woni directeur général de l'ONU walla mbiyen ni tawan o woni kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere gartatena koye hofgo juuɗe transport ya ngara ene jokki ha hande ɗum ko caggal nde luural waɗi hakkude ɓen hofɓe juuɗe mumen ene wondi kadi e on wonande jaagoɗo toppitiɗo ya ngara hanki onon jaagoɗo holli en konguɗi mettuɗi no fewi ko wona ɗum ko noon kamɓene ɓe kolliti maɓe kof juuɗe mabɓe haaɓe keɓoya fandare mabɓe ko wona ɗum ko noon oɗo saaha ya ngara o muusi no fewi hewɓe kadi joguiɓe haajuji keñoraɗi ko wayno hôpitaux ji ko wayno kayitaji e gueɗe goɗɗe kala janggoɓe jangguinoɓe wonta so tawi a ƴetti auto ji privé ko jaɓata kone seeri ha ɓurti keerola hewɓe kolliti caɗelle guuri guila ɓen yewɓe liggeymaji mumen ha e somoytoɓe e duggoyoɓe e yahoɓe gueɗe kewɗe kala guuri ko caɗele mawɗe no fewi Khalifa Babacar Sy Mansour ko khalifa général mo tijani wo erima ɓe hofɓe juuɗe men nde ɓe koftata juuɗe mabɓe beele kadi wonande fidèle en wonande kay yiɗɓe arde Tiwawona gam oɗo ziyara ñande 12 avril mo gonɗen ndule ndu gonɗen beele kadi mbawa tigui arde toon omo ñaaguiɓe ɓen noon omo andi kay wonande neɗɗo kala ene jogui ndimago seppude walla hofde juuɗe mum so tawi heeɓi ko welani ɗum kono omo ñaaguiɓe noon wonande ɓe koftata juuɗe mabɓe kono kadi omo ñaagui laamu ngu nde hettotoɓe kala wona e kaldigal so woni kaaligal tan guese ɗe kala ma ɓuur reftude lawol taw ɗin konnguli o yaltini ɗum koye tanmbiɗo konngol makko woni Serigne Moustapha Sy al amin on holliti ɗum ɗon Madina Gounass kañumne heedani hen caggal no fewi soɓe gandi Daka Madina Gounass heddi en tan ko ɗo e balɗe sappo ɗonne kadi so tawi woni hofgo juuɗe ngo gasani ko caɗele mawɗe jogori jokade hay ɓen arɓe toon to Daka Madina Gounass ne pewna caaleji men ɗeɗen gueɗe kala no gardini ene muusew men ɗo joomum yoɓatno ujunere yoɓa ɗon ko ujunaje ɗiɗi ha ujunaje tati ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo toon to wuuro teddungo Madina Gounass. Amadou Samba Lo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurima mi samini dendagal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe annudinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e wuuro tittugo Madina Gounass ɗo heddi e balɗe sappo e kirndol Daka mo Madina Gounass ha joni otoji ɗi ko waɗi grève hono gandirɗen ni laamu ngo oɗo saaha suwato famodirde ɓen dognoɓe otoji wadde noon ko ɗin otoji personnel ɗin tan woni dogde oɗo saaha e nder leydi ndi wadde noon pasuji ene ceeɗi han hannirta ni sa ƴeewi Dakar ummade Dakar fade Madina Gounass Dakar pasoji so seedi wonno ko 10 000 francs oɗo saaha noon ko 25 000 walla 20 000 wadde noon diwan Fouta kadi fade Madina Gounass nde wonno bandira heeɓe holliri ko yiɗɓe arde Daka gaddito Daka o nde wonno so Daka o jooɗima kamɓe kala ɓe Dakar koto Dakar o wadde noon e oɗo saaha ɓe jiiɗi addinade Daka fodde yontere joma haɓay samminde bandiraɓe yiide bandiraɓe e kureji muɗum sammindira muɗum jokkumen enɗam so Daka o jooɗima joom wawa Daka to Daka to so Daka o sakima tan ha ɓurta ka to immino wadde noon kamɓe kala ɓe koddiri ko caɗele mawɗe ɓe hen jogui baksuji ɓe hen kadi ko aroɓe kono noon gargol ngol oɗo saaha fettoro ɓe ñaagui dendagal laamu kala e dendagal bandiraɓe kala nde Allah nawnata beele ɗo kam e wiyede kirnogol kam taw kam otoji ɗi fo batti dogde taw kam laamu ngu famodiri e ɓen ɓe ganduɗa toon otoji ɗi wasa wadde caɗele hay goto e ya garta o
kono kala jiɗɗo arde Madina Gounass Dakaw kala wawa arde tawa celle goto heɓani wadde noon kamɓe kala noon eɓe gara seeɗa seeɗa kono kala mo garɗo so namdima holno ardi sa ƴeewi ko ɗum caɗele mawɗe ko oto tokoso ɗi joom heɓata ɗum ne kadi paasogadi ko wonno ujunere ko ujunaji tati walla ujunaji nayyi te noon force ko ma jaaha ɓeyde ɗiɗi yaade wadde ko ɗum caɗele mawɗe hano hannirta ni en jetti bandiraɗo gas Abdoulaye Sarr oɗo saaha machallah Dakaw o sa naati cikra ko jooɗi ɗo bandiraɓe ñande fof ko dawoɓe fewde Dakaw men ñande fof ko aroɓe yiide Dakaw ñande fof kadi koko dawa ɓe hen ni mbaɗino hay bitikaji e nder Dakaw to wonande walloɓe tomɓe taw kala ko jiiɗi sodde ko wayno warga sukaɗe ko ñamete taw mbawi sodde mabɓe oɗo saaha mo katen bandiraɓe kala nan toon hano hannirta ni ko musidɗo won Amadou Samba Lo Madina Gounass feede weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andidinma Sar Abdoulaye Sarr Amadou Samba Lo golle man jooɗi peewi toon to wuuro teddungo Madina Gounass takkusana yoni ɗon e nder galle Abbas Sow Oumar Sow kon waktu yoni ha e nder galle Mamadou Ibrahima Sow Mamadou Fall ko noonne kadi ha e nder galle Ceerno Baba Ba ɗon ɗo wuuro teddungo Madina Gounass ha to Dakorde Ceerno Jalal Dine taw kadi koye Dakorde wonande mawɗo gise e ko taari ɗum kala sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie walla ni to leydi Gambie Adama Barrow waɗi no Sénégal waɗi ni ɗum ko caggal nde Ousmane Sonko hoore Sénégal hayɗi kay wonande jagorɗe gouvernement o yaltude leydi ndi taw koye ɗanle ŋañŋañalde walla belaɗe walla yaade haajuji mum eɗen gueɗe kala taw wona mission mo ganduɗa ko laamu o taw kadi ko keñoraɗi wontata ko alay saguel ma gara kala ko wawi gollede taw wona aɗa yaaha a yahata ngam wadde économie to banggue biyeji avion to banggue ko ñamete caggal leydi to banggue hôtel aji e to banggue déplacement ji ɗin kala beele ɗen koppareje mbawa heddade e keesa leydi ndi Adama Barrow kañumne yaltini ngol kayitola ñalawma hanki o taw yaltinum ko chef de cabinet makko woni Aliwa woni on chef de cabinet makko on yaltini ɗum noon ngam wonande o saaha caaha cattuɗo no feewi beele kadi heɓanade ko fati e banggue faggudu kame économie mo ganduɗa moene wawa wallude leydi ndi ha wona e jaam paɗen ko toon to leydi Mauritanie caggal c'était timmuɗo mo ganduɗa ko jagoɗe jonɗe no fewi wonde hoore jagoɗo leydi Mauritanie Mohtarula Diaye ɓe mbaɗino jillu mabɓe toon to Alger lamorgo leydi Algérie jillu ngu ko heccanki wonno heccanki hanki jonde balɗe ɗiɗi ngam cifande kewɗe mbawi sifede hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi Algérie foti ma dus leydi Mauritanie to banggue kuɓɓam kono kadi to banggue awo maje kaɗɗe e nden kadi kisal kono kadi to banggue yangara taw koto banggue faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ko heewi noon wawi sifede hen ko waɗa ɗum ko hanki o hoore jaggo leydi Mauritanie jofti kame seti mum e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie hande o wonande kay ko alarba wonande jonde ko fati banggue batu jagode no adorino wadde no wawno joɗade nden jonde dirtinama ha ñalawma janggo alhamis o jonde nde sakkitano wadde ko talata hanki waɗi yontere ɗum ko caggal nde piriji ɓeyda nder leydi ndi kame couvre feu kuulal hirtole ɗo wonande autoji poɗɗi yaade jamma kala darto ngam wadde économie to banggue faggudu carburant e nder leydi ndi ɗum jeyno sababu ha yogay landaji lundo ngo jippi e boli ñande ale jewtuɗo ngam hollide metti mumen ko fade ɓeydugol prix e ceergol kala ha ganduɗa police hutori doole dañi leptude e fiide hen ko yoni taw kadi ko piile musde no fewi ha ganduɗa ken tolno capanɗe jeetato e tato nanga hen ndumba ko waɗum ko noon wonande gardiɗo landa sonce mo ganduɗa ko Yaqouba Wuld Ahmed lemra bato mo ganduɗa oɗo saaha landa mum holliti ko piyaɗo hen ne gañi hen alay saago nawe ha to caggal leydi tiɗɗal landaji lundo kewɗi hen ñiŋi no fewi kutorogol doole police faade ɓen seppoɓe aɓe jogui fodde e ndimagu leydi ndi ko ndendadi so tawi ɓeydama ko ɓeyda ko ɓeydana ko ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum noon aɓe jogui droit fodde kay hollide mette mabɓe ko ɓeyda ko fotani wonde kamɓe noon fandare mabɓe ko ɓeyda ko yo momte ha laaɓa kono landaji lundogo ɓe kolliti bon mo ganduɗa ko ene sodoya
carburant caggali be cohli andude dum be jeewa pawtindi ko laamu fawi e dow miskina be ko no dum wayi woni a golle be jaltini taw koy dow oɗon a sifa wonande parti sawaba ton to Nouadhibou hanki one ɓe mbaɗi jonde maɓɓe nden jonde ɓe garti e caɗele guurade ton to Nouadhibou ɓe kolliti wuro ngon Nouadhibou ko caɗele ndiyam caɗele gaz caɗele nguura tew gueɗe mum kala koko ɓeydi ngo wuro wiyetego lobbudu yurmede Nouadhibou gurdam mum hande ne muusi no feewi ɓe kolliti nde laamu ngu yurnitto ɗum no feewi wi noon biɗeɗo Mouhammeda Wuldu a Soydina kon holliti ɗum hanki e nder jonde batu maɓɓe goɓe kolliti taw koye dow on sifa keddoɗen ko toon to Nouadhibou étudiaji janngoɓe to université mo Nouadhibou hanki o ɓe moɓodiri ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde cafrata caɗele maɓɓe ko ɓuuri yawde yaccade tenti noon losmaji maɓɓe ɓe kolliti ɓe guuri tan ko mette tene kere ɓe ɗamini laamu leydi Mauritanie ma dara hen ko ɓuuri yawde yaccade toroso ken tolnoye ki tonoji jeetati taw ko guertoɗe ɗe moƴƴani kañum duppa ñalawma hanki o duppi ɗuma ko direction générale de douane mo Traza on woni chef Cheikh Ahmed Mohamed kolliti jeyi sababu duppugol ɗum ko rende cellal ɓalli ɓesguji leydi ndi kala jaltugol aduna joom suudu gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mawuya Wulde Sidi Taya mo ganduɗa joom suudu mum biyeteɗo Aïcha ɓittu Ahmed Taliba jeltuɗo ɗon toon to Doha lamgo leydi Qatar goski mum arti ɗo Nouakchott ɗo wirete ko toon to Attara kono on gonnoɗo hooreji ndi tawtoraka ni juulal makko ni wirwirde makko kañum heddima toon to Qatar mo wurduno artirama oɗo saaha mo gonen toon to leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali général état major général armée leydi Mali holliti e nder région de Mopti ɗum ko hanki o ken tolno kilométre uji jeeɗiɗi e nder localité mo Sofora ɓe mbawi wadde toon fiyande mawde no feewi nden fiyande ɓe koye nder dakorde ɓen joguitiɓe armeji ɗo nuɗɗini e kala saha ne mbaɗa janguji walla goɗɗum ɓe kolliti noon e nder communiqué moɓe jañaki no feewi ɓe keeɓi hen fandare mabɓe mawde no feewi nden fandare noon jeeyi sababu kay bonnudeɓe kaɓirɗe kewɗe no feewi e yaltinde dinguiral wolde ɓen e kala saaha joguitiɓe ene mbaɗa janguji mumen cogguji ɓeydugol prix yangara e nder leydi Mali hewɓe noon kolliti ne goya ɗum no feewi tenti noon finoɓe Bamako hakkude Kolikoro ɗo wonno kay transport yangara e kala ñalawma sattaniɓe no feewi ɗum ko caggal ɓeydugol carburant e ɓen donnoɓotoji ɓeydude coggu prix ji ha ganduɗa hande o gueɗe kala ene muusi e mabɓe no feewi caggal wargo ñannogas e jeeɗiɗi o suka gorko toon to Tonka e Mariama Cissé baranoɗo toon to Tonka ngol lawol noon woni ɗanortoɓe guitel gotel ko finoɓe toon to finoɓe toon to baydoji noon ko wuuro tawetengo e kilométre uji ɗiɗi gundama o wiyete ko Mouhammeda Wali duuɓi 60 yarata kanko kay ko worɓe joguitiɓe naate wuuro ngo liggiti fittande makko ɗacci ɓandu makko kono ɗum ko noon galleji kewɗi duppama toon caggal ɓende mbaɗi ngal baɗal mbawi yahate bolol mumen hewɓe finoɓe toon to baydoji ɓe kolliti kamɓe de ɓe ɗanorto guitel gotel ko kulhuli mawɗi woni ko teska e nder on diwan localité mo Kante Fulɓe ɗum noon ne tawi nder diwan Motti nokku biyeɗo Kekoro toonne kadi koye nder région de Bougouni ken tolnoynogas e joyo sagata joguitiɓe arméji wonnoɓe pikkopaji ɗiɗi ko ɓen teɓɓita e wiide armée leydi Mali holliti fawi juuɗe mum e camion ngaji ɗiɗi giwɗi banggue leydi Mauritanie ɗum noon koye nokku mo mbiyata Tamas ko toon ɗum fano woni Tamas Deva ko toon ɗum pano ɗum noon ne tawi nder diwan mo Algérie kono noon ɗin camion ngaji nanga koyno ko biyeɗo Binta Bougo Lernas goɗɗo nanga ko no ko biyeɗo Rachilam
wi wonande colonel Saydou Bassirou Nyangadu on holliti ɗum noon waɗɗani gundama no feewi ɗen sofreɓe nangaɓe giwi koto banggue Mauritanie ene hen paquetaji baɗɗi motoje kewɗe no feewi taw ko motoje kese carburant ne hen kadi appareil sans fil to banggue communication laamu leydi Mali holliti ma asgo felo hayɓen ko laaɓi kono leydi Mauritanie ha ɗo autorité ji mum jabaki hen taw hay kongola gotola gattatena koye nden kay kisal e nder sahela wonde coalition keso hakkude citoyen mo société civile kame dawrugol politicien darni ngal cetal ngal mbiyata ADS jogade nden kay kisal sahela kono ɓe guuri ko caggal leyɗele sahela ngam hoccudirde e laamuji zeni militaire ɓe ganduɗa junte militaire ɓe ganduɗa kañumen laami leyɗele sahela o saaha gonaɗo paɗen ko toon to Guinée Conakry horeji leydi siifande wonande ko fati banggue sungoji local kame sardi yankoji tijjaɗi nogas e nayyi lewru mai campagne ruma jarbi muɗum fuɗɗoto ko nogas e nayyi lewru avril duɗo no gonɗen ha ñande nogas e goho lewru avril ngam huccande ɗin sumboji so tawi noon wonande kay ko rumaji jaribɗi local fuɗɗoto ko nayyi lewru mai so haaji jomiraɗo kono landaji kewɗi noon oɗe saaha nottaki tawni wonande kay ngo noddadu joƴƴingol ɗin ɗereji beele ma laata walla laatora ko wona ɗum ko diineji leydi ndi erima wonande o saaha ɓe ɗaɓɓi ko jaam nde artata e nder leydi ndi hatimma to Nigéria ko bandiji joguitiɗi kadi mbaɗi janguji mumen e nder guure kewɗe no feewi taw ko nder état mo keeɓi ɗum noon wuuro wiyetengo Guébé kame Kawara e wuuro wiyetengo kala wuuro wiyetengo Kamakori ɗiɗo guure kala ene tawe nder zone gouverneur local noko mbiyata Sangaya ɗino koji kala waɗama hen janguji musdi no feewi ɓe koliti galleji kewɗi duppama kono kadi kene wona yimɓe hewɓe mbawi warede toon ɓen waɗi ngal baɗal noon caggal ne mbaɗi tan battini ko dogdene tuuma hen ko hakkude leñamago to banggue remoɓe kamen aynaɓe to Gana horeji leydi Jean Mahamad o holliti wonande leydi Gana ne jogui ko ene tolno e moftirde mum to banggue carburant ɗo e jonte tati tan kono ɗe saha mabɓe ƴettu taɓal mal ngal ngam ɓeydude moftirɗe mabɓe ɗo e jonte tati so ala ko ɓeydi koɓe natanoɓe crise ko fati e banggue yangara to banggue kuɓɓama to leydi Liby horeji leydi Liby Mohamed Almenefa o dartini kala ko fati e banggue wonande ciifande sifodiraɗi taw kadi koye yogay wonande société ji OIL ko wayno golf compagnie golf ɗiɗo kala nde dartinta jaltingol gaz pétrole e nder leydi mabɓe tawɗe gueɗe kala ala hen ko ndewi lawol no foti rewrude lawol ni Libéria gouvernement ɓeydi coggu carburant e nder leydi ndi kala finoɓe hen kolliti guuri ko caɗele musde no feewi ɗum ko caggal ngol ɓeydugol paɗen ko toon ten joolam jaberi o saaha kenal lakkitare deƴam ɓerdago fuɗɗima artude seeɗa ɗum ko caggal balɗe 40 misilaji ɓutti kame doronaji hakkude États-Unis d'Amérique konone kadi Iran Israël konone kadi leyɗele golfe kala ala hen kala mo ɓernde mum ƴeñƴaki fayi dow to banggue faggudu wargoji bonude ɓulli kuppude internet ɗe gueɗe kala jeeyi sababu wonde hen e kala saaha hanki onon pecce jamma ko nden Donald Trump rokkirno wonande délai so tawi Iran jaɓani koɓe kaldi ko madde mabɓe konu goɓe galana hattan faddade ɗum e koyɗe jaam wonande Pakistan ɗe gueɗe kala mbawi wasde latade Donald Trump jaɓi dirtinde délai mum ɗo e jonti ɗiɗi beele ɓe gonta e ngal kaldigal fuɗɗata ko ñande aljuma paɗo ɗo henno kono firti ko ɗo e balɗe 14 haade nde dartoto hay goto fellata goɗɗo États-Unis d'Amérique weddotako hay dartonto Iran kañumne weddotako faade to Israël ko noon kono Pakistan holliti nde jonde jaam ene hen jeeya Liban kono Israël holliti Liban ala hen hande suba kadi ɓe gulni toon ɓalli gulɗi jaw toon to Liban haɓe jooɓi toon pittali kewɗi no feewi hewɓe noon koliti metti mumen
tenti noon Emmanuel Macron horeji leydi France holliti Liban foti ko jeeyede e jonde jam acca ko fiyete e ɗi wargoji baɗoji toon siftinde moon Liban yaadiɓe Hassan Nasrallah maynoɗo hen Hezbollah ɓe ganduɗa ɓe balliti ko Iran e kala saaha caggal nde beddi kañumen dronaji e missilaji fadi to Israël kañumne gillen koko darti kañumne fiide leydi Liban taw koye dow ɗin fannuji ko wana ɗum ko noon leyɗele tati haɗe jetti nayyi ko wayno Émirats Arabes Unis Bahrain Koweït Qatar ɓe kolliti 5 heures subaka hande ɓe keeɓi piyanɗe gulɗe jaw kentono nogas e jeetati drone yani e nder leyɗele mabɓe iwde banggue Iran ɗum ko caggal waktuji seeɗa tan nde dartingol jeygue yamira e nder ɗi nokkuji kala kono ɗum ko leyɗele kewɗe kolliti jaadi kay e dartingol jeygue kono kadi fawi koye dow sarɗe udditgol 3 dromos mo ganduɗa ko ngol cangol woni cangol faggudu windere nde kala Iran jaɓiti uddidde ngol cangol beele kadi faggudu aduno ƴellito ɗum ko caggal balɗe 40 ɗeɗo hen piyande gulɗe jaw kala muɗuma Ukraine caggal nde jaam daña oɗo saha deƴam ɓerdagu seeɗa hakkude Iran e États-Unis de Amérique Volodymyr Zelensky hoore leydi Ukraine wo erima Donald Trump o saaha kañumne nde waɗata koyɗe jaam beele jaam ne dañi hakkude Ukraine kame Russie dartingol jeygue ko ɓuuri yawde e yaccade ko fate Grèce hande o wande parlement mabɓe wooti dartingol kala ko fate internet sukaɓe ɓe dañani duuɓi 15 nde mbasata hutorade internet teti TikTok ko fate gueɗe goɗɗe kala ɗum fuɗɗoto ko 2 janvier 2027 ɗum ko ñalawma hande o ɓe jaltini ndeɗon eɓɓore musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ene wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en